juulata. Yo juula dange Nulaaɗo makko e ali en. Naamu. E sahaaba en ko tagi fof annda lintata. Naamu. Zawel garel liwgel ɗe Saadu Muhammadu. E on laamu ɓe julde wonde nde tuldata. سلم يا ربنا. Mawnde laaɓunde jertinan. Naamu. Mo holli wotinay ko laaɓi o tumata. Naamu. Laaɓal ko diina mo laaɓa naali tage fangon. Tuma Allah nangi mo wi'ude tuubi gaynata. Naamu. Allahu imi nulaani ɓe nulanooɓe fow. Kono e ɗenngal ngal heɗiiɗo mo ɓaŋata. Naamu. Allahu ino Nulaaɗo makko Muhammadu, koni wa'mur ahlaka bis-salati nde tuldata. ربنا. Diina ko sinti rangu si ɗum woni. Yo juulu julde woni farilla mo tuldata. Mo jaɓaali julde yo accu zakka e korka men. Wata ittu muudo kabifa wa. Naamu. Wata ittu muudo kabifa waaki mo juulata. Few. Yo accu hajjoy golle haɓude jihaadi men. Mo dariinde kuugal nde lawnde o memata. Nde o gaynata. Wakutuuji Allah farilla ɗi ko ɗi juuleten. Cellal ne jam wayi baabu mayde ɗi tuldata. Naamu. Nabi Allah adday wakutu hebbina leyɗe fow. Ega kambu adana ñaamo nokkel luttata. Naamu. Haa ewa an tigi Allah wi'a ya juulu non. Tagi fo wi'ata tago dagali non juulata. سلم يا ربنا. Tago haali reenuɓe haltiday. O waɗi ñalaande ɓe halti deytande tuldata. Naamu. Tawtor mo jeetati terɗe baalaɗe huurata. Tuma juulata tere maako jeetati sujjata. Naamu. Koy tappe maaɗa e koppi maaɗa e juuɗe ma e kinal letinde kodi mo juuli sujjata. يا ربنا. Ɗi ɓiɓɓe Adama jannete. Yamiranɓe julde ɓe wowa ɓayrude tuldata. Naamu. Si ɓe timmini non duuɓi 10 ka jeejugol. Ɓe piye ka innude maɓɓe, kamɓe ɓe juulata. Naamu. Fii golle wi'ngol laaɓe inna ɓe fukkata. Kadi julde ɓaawo woni ko waajibi tuldata. Naamu. Sabu maako bun Abbaasi pellet wottata, koye maako ɓurɗo tagi fo annda lintata. يا ربنا. يا رحمن. صل على محمدنا. يا رحمن صل على محمدنا. Ɓe yankini ɓe hulay ɓe Allah e julde mum. Hara miijotaako tanaa to yarata tultata. Tuma waktu juulaawo o montay bondi fow. Kuwaaɗi hakkunde majji gootel luttata. Metande ma caangol a lootike ñande o. Dewi laabi pelle to ɓandu ma ndun tunata. Ya ربنا. A juuli ñande o. Waktuuji jowi ɗin terɗe ma ɗen bonnata. Juuloowo eɓɓay suudu Kaaba no yeeso mum. No dari e hoore siraate sa'a o juulata. Aljanna on no ka ñaamo, yiite no fewnditi, nano makko taw ko e sengo hongo yarata. Ya ربنا. Ka ɓaawo makko miijito. Si ko nde o sakkitoto e julde o juulata. Juulirde. su'u men. O dañay ka Allah fodoore makko nde tultatan. Sallim ya Rabbana. En julɓe wata ɓattoɗen zina. Fenaande tooñe no harmi wata yennu aybina. Ɓe yankiniiɓe hulayɓe Allah e julde mum. Hara miijota. Mi salmini on, jentoɗen kadi bandirawo men ɗo. Ɗeɗen ɗe men si ɗe windetaake ɗe jangire, si ɗe yewtetaake ɗe majjoyay dey hay pular. Alhajji Timbi Madina addi ɗo nelal immorde ndaygu laral no yewtirten pular. Ko yo hoole hoɗɗe ɓe ɓe ndaygu laral woni findintinayɓe no yimɓe yewtira ngal pular. Ɓen findini lam bimbi law law wi ko an winden pular, yewten pular, jangen pular. Kala haala hannde ka neɗɗo yewtiri anndu kan ko ka haala makko ko ɗum yiraɗen fii pular. Ɓe ɓiɓɓe men etoɗen no wawlira ngal pular, ɓe nguure men nden fow yo yewtir ngal pular. Jannayɗo jannga yewtu nder muɗum pular, janngayɗo men wota ronku yewtirgol pular. Soodayɗo sotta yo yewtu nder muɗum pular, yeeyoowo yeeyita men yo yewtir ngal pular. Kala neɗɗo surruɗo haala mum wontay pinal, fii makko majjita tasko accuɓe ngal pular. Jente moƴƴa de. Ko yo yewtir ngal pular. Jente wo kala surruɗo haala mum, o yejjitete, o majja few, o majje fii makko muta. Jente. Kala neɗɗo surruɗo haala mum wontay pinal, fii makko majjita tasko accuɓe ngal pular. Ko mi anndi tun wonaa o mo hersira haala mum maa iwdi mum, winden pular, yewten pular. Tamo hersir iwdi mum. Jikkuuji men ɗin naamu men ngun majjitay, sen accitii dey yewtugol ngal ɗo pular. He, naamuuji men majjay, jikkuuji men. Janngiiɓe Aarabu maa Faranse, Angele, mo bee ka hikkori ɗon jaɓee yewten pular. On nani ko jannguɗaa o? Gollen e soobee fii ko ɓantata ngal pular, faamuuji men ɗin artiren ɗi e ngal pular. Ko en jokku ko ɓantatee. Ɗon addi wi'uɗen wonɓe Siin yo yewtu ton, nde ɓe fotti maa nde ɓe golla ton ngal ɗo pular. Ka fulɓe fotti o ɓe wolu pular. Ɓe wonɓe Amerik maa Erop e wonɓe ɓen leyɗe Aarabu toppitee ngal ɗo pular. Sonnaaɓe mon ɓen, ɓiɓɓe mon ɓen ekkitee, wondiiɓe mooɗon fow yo yewtir ngal pular. Sonnaaɓe ɓen kadi yo ekkitu ɓiɓɓe maɓɓe. Ayyaaɗo jiidi ɗe muynuɗen wano ngal pular. Ɗee ɗenɗe men si ɗe winndetaake ɗe janngiree, si ɗe yewtetaake ɗe majjoyay dey hay pular. O nani wo ɗenɗe men ɗen si ɗe winndetaake ɗe janngiree, ɗe yewtirtaake, ɗe majjay. Hay haala pular ka kaaka inneten ɗo hiɗen waawi. Alhajji Timbi Madina addi ɗo nelal immorde ndaygu laral no yewtirten pular. Immorde e ndaygu laral. Ko wiyetee laral ka pular, ko ɗum wiyetee leydi. Woni jooni sa faalaama innude leydi, hono la République de Guinée, ko laral Guinée wiyata. Ko ɗum wiyetee laral, ko ɗum wiyetee leydi, pays, ka pular. Ko ɗum Ceerno Mommo Yaaɓe maakay, on ko hono fuutanke laral. Ko min Muhammad, on jiyangel lo'ungel, si a faala malal, on jiyangel lo'ungel, si a faala malal. Mo mbenke to ɗande asariyanke to ƴi'al, ɓe innay ɗo fuutanke laral. Mi hono gimol ngol hikkondiraaka hoɗan ni. Fuutanke laral. Wondema ko leydi maɓɓe ndin ko Fuuta Jalo. Ɓe innaali de Gineyanke laral. Ko sabuna fewre Ceerno Mombeya, hari Gine alaa, kamɓe leydi maɓɓe ndin, état maɓɓe on, pays maɓɓe on, hari ko Fuuta, ko ɗum wiyetee laral. Mi tañini on, on mandike ngol ɗo, ngal ɗo honno ngol konngol ɗo. Hiɗa mari kadi ko wiyetee ko laral paɗal ngal. Wano paɗal ngal an ngal ɗo. Wano o leyga ko ɗum wiyetee laral ka paɗal. Jooni noon, tawde ɗum ɗo kaka leydi yaaɓata ma ko ɗuma, leydi ndin fof kadi ɗa waawi wi'ude laral. Laral Gine ngal, laral Senegaali ngal. Ɓe ɓe ndaygu laral woni findintinayɓe no yimɓe yewtira ngal pulaar. Jente o suɓi konngol findintinayɓe, di findinayɓe. Suɓande konngol ngol ɗo no laba moƴƴa noon. Findintinayɓe ko wondema hari no woodunoo faamuɓe, annduɓe, marnooɓe ganndal fii pular, no woodi kadi woɓɓe artude e men anndintina jamaa on, findintinayɓe, on findingol, findintingol. Ɓe findini lam bimbi law law, wi ko an winden pular, yewten pular, janngen pular. Nane, honno gimol makko ngol no laba moƴƴa noon. O wi'i findintinayɓe, ɓe findini lam bimbi. Wano ka balaka arab ko ɗum wiyetee jinas. Yahoowo puri e yahoowo pari, hinaa gootum paroto. Papa, on findintinayɓe, ɓe findini lam bimbi. Ndaare soggoodi labaandi. Mi yiltita seeɗa wattano illa. Yewten pular, janngen pular. Kala haala hannde ka neɗɗo yewtiri anndu kan ko ka haala makko ko ɗum yiraaɗen fii pular. Ɓe ɓiɓɓe men e Mi tañini mi ɓe findini lam. Ok, jente. Findintinayɓe no yimɓe yewta. Ko yo hoole hoɗɗe ɓe ɓe ndaygu laral woni findintinayɓe no yimɓe yewtira ngal pular. Ɓe findini lam bimbi law law, wi ko an winden pular, yewten pular, janngen pular. Kala haala hannde ka neɗɗo yewtiri anndu kan ko ka haala makko ko ɗum yiraaɗen fii pular. Ɓe ɓiɓɓe men etoɗen no wowlira ngal pular, ɓeynguure men nden fow yo yewtir ngal pular. Ok, ko ɗum ɗo o wasiyii, mo wasiyii yo ɓiɓɓe ɓen janne haala pular kan, ɓe waaway ɓe annda naamu maɓɓe on. Gogo kadi haray en mari naamu on. No ɓuri ko mawɓe ɓen tun janngata kon, e nayeeɓe ɓen. Si fayɓe ɓen janngii, ɓe heɓay ronatiri mawɓe maɓɓe ɓen. Ko wano non kadi ɓe waaway marugol pinal ngal, ɓe feƴƴina ngal e gire arooje ɗen, ko wiyetee génération ji ɗin, wano giral arayngal, yirde, a waawi wi'ude gire, yirde, génération aroowo on, kamɓe kadi ɓe waaway marude haala pular kan. Jannayɗo jannga yewtu nder muuɗum pular, janngayɗo men wota ronku yewtirgol pular. Ok. Ko wondema goɗɗo e men no waawi janngude, ɗa waawi janngude anglais, ɗa waawi janngude français, ɗa waawi janngude espagnol. Ko woni wo ko woniri. A jannga feƴƴuɗa haala ma kan, feƴƴuɗa pinal ngal. Ko wondema hay si en janngi ko muutiɗen e ɗeya gannde o e ɗiya haalaaji janani, ko yo en mantor ko wonɗen kon, ko yo en teddir ko wonɗen kon, ko yo en semmbin haala men kan. Soodayɗo sotta yo yewtu nder muuɗum pular, yeeyoowo yeeyita men yo yewtir ngal pular. Ok, banndiraawo on, o wi'i en ɗo, soodoowo soodita. Njulaaɓe ɓen kadi yo ɓe gollitir haala pular kan. Naane o woli fii jannguɓe ɓen. Ɗo himo innude en, njulaaɓe ɓen kadi sooda e soodita. Ko haala wonata hakkunde maɓɓe. Ka luumo, yo pular on kadi wonu ton. Naane o inni fayɓe ɓen ka nder suudu. O wi'i kadi jannguɓe ɓen, yo ɓe dankito haala kan. O yeetike en ɗo kadi haala kan, ko yo en gollitir ka kadi ka luumo. Kala neɗɗo surruɗo haala mum wontay pinal, fii makko majjita tasko accuɓe ngal pular. Kala surruɗo haala mum, o mari ka, o gollitiraali ka, hinaa winndugol, hinaa janngugol, hinaa yewtitugol, yo anndu kan kadi o mulay, o wayloo, o wonta goɗɗum goo fii makko majja mula e yelaaki ɗum. Ko mi anndi tun wonaa o mo hersira haala mum maa iwdi mum, winnden pular, yewten pular. O wi'i kadi wo goɗɗo hinaa yo hersir haala mu'um, ko kan Allahu okkorma. Hino jeyaa e maandeeji Allah ɗin, senndindirgol maa luutindirgol ɗenɗe men ɗen. Haala kala hino mari pinal, hinaa yo on tigi yejjitu kadi iwdi makko ndin, tentinii non haala Pular. Jikkuuji men ɗin naamu men ngun majjitay, sen accitiide yewtugol ngal ɗo Pular. Ii, ko goonga. Janngirɓe ar. Jikkuuji men ɗin e naamuuji men ɗin, si en yejjitii haala Pular kan, ɗiɗo ɗi piiji ɗi majjira en. E piide misal, hiɗen mari piiji buy hakkunde men ko wasiyondirten, ko yewteten, ko haala Pular. E piide misal, si en ƴettii wano konngol wi'eteengol ngol haqqil maa fondo, Pullo Fuuta no wi'a, haqqil no ɓuri neene welde. Haqqil no ɓuri neene welde. Alaa ko weli, alaa ko foti, alaa ko hitti ɓuri neene. Neene ma hino maapani ma, neene ma no faalaa yaa gaynu, neene ma yiɗaa yaa tampu, kono neene ma waawataa wondude e ma nokku woo nokku. Si tawii non hiɗa mari hakkil, haqqille ma ɗen waawete anndugol ɗum ɗo lorrete, ɗum ɗo nafete, ɗe wonano ma ɓuri neene ma. Wuritooɗe ɗe wallitoto ma an tigiri yaa ɓeydu yiɗugol neene ma, ko sabuna ka wonɗaa woo haray hakkille ma ɗen hino ɗon. Ngol tindol ɗo hino janna en ko haa honto hakkille e faamu hitti ka Fulɓe ɓen. Pullo Fuuta wi'i, mo janngaali, jannaali, janngaali ka makko. Janngaali ko neɗɗo on tigi janngaali, o annda o waawataa janngude, o maraa faamu. Jannaali, mo nanataa Pular no waawi innde ko honno si goɗɗo janngaali, jannaali. Haray ɗiɗo, ɗiɗi wo ta jillan on. On tigi janngaali, kanko, o jannaali, o waɗaali feere ɓeynguure makko nden janngi, haray janngaali ka makko. Haray ko yimɓe majjuɓe tummbondiri, wondema haray ɓuttu alaa ka maɓɓe ɗon, kisal alaa. On yi'i Pullo on hino hittini fii haqqil, emo hittini kadi fii ganndal. Nokku ko kadi Pullo o wi'i, ko hakkil yangata. Ko haqqille ma ɗen, mo nanataa Pular miijoto ko honno haqqille waawi yangirgol. Pullo Fuuta on ko saa'i hombo wolsa ngol ɗo konngol? Ko saa'i o yi'i komoojo no golla golle. Ko wondema komoojo o aray tun o wukko. Marɗo on non hakkil kanko o miijototo warreti ni ma warretaake ni, ko ɗum waɗi saa'i o yangoto. Haray en yi'i, si en maraali haalaaji men ɗin, e jikkuuji men e neediiji men buy fuutoto en. Arabu ma. Jikkuuji men ɗin naamu men ngun majjitay, sen accitiide yewtugol ngal ɗo Pular. O yi'i. Janngirɓe Arabu ma Faranse, Angele, mo ɓe ka hikkori ɗon jaɓe yewten Pular. Honno banndiraawo on ɗo kadi ko woni en janngande kon, o salaaki yo en heɓu uddital. Un esprit ouvert, udditagol e ɗee pine, ko ɗum o inni wo janngirɓe Aarabu, e janngirɓe Engele, ma janngirɓe Faransi, fow e mum, wota ɓe hayku pinal maɓɓe ngal, wota ɓe hayku haala maɓɓe kan, yo ɓe waawu anndude ko ɓeydaari ɓe heɓi, hinaa wondema haray ko fow ɓe heɓi. Ko ɗum o wasii en, eɗen waawi udditagol e ɗiya moftanuuji, nationji, pine maɓɓe ɗen, kono non ko en jaɓu hoore men, ko ɗatal ɓurngal ngal e moƴƴude non. A ombaaki e hoore ma, maa ko wiyetee kon a dooñaaki e hoore ma tun fermiɗaa. Kono non kadi naa ya udditu dammugal ngal kadi ɓaaraa tata wonɗo o kadi naatay. Ko yewtere makko nden no mari ko wiyetee kon hakkindaare. Yewtugol ngal ɗo Pular. Janngirɓe Aarabu ma Faranse, Angele, mo ɓe ka hikkori ɗon jaɓe yewten Pular. Gollen e soobe fii ko ɓantata ngal Pular, faamuuji men ɗin artiren ɗi e ngal Pular. On no nane banndiraawo on ko wi'i kadi, ko wondema wa si tawi Wowlugol tun Pular on golla, on yonata, ko en gollu kadi fii no haala Pular kan ɓantora. Si en waɗi ɗum ɗon, en artiray naamuuji men ɗin. Bandiraawo on e nder yewtere makko non hino ngoƴƴini mo o saa'i ɗo, nani o inni no ɓeya no findintina. Ɗo o inni artiren. Ko wondema ɗe pine ɗo hino haɓude pinal men ngal. No wa'i wa si fokkiti en fuutagol, kono hiɗe waawi artirde si tawi en janngii ka, en winndii ka, en wowlii ka, en gollanii ka no ka ɓantora. Ɗon addi wi'uɗen wonɓe Siini yo yewtu ton, nde ɓe fotti maa nde ɓe golla ton ngal ɗo Pular. Hiɗen waawi ƴettude, no gasa kanko ka o woni ɗon, innen jooni ko Lagine o woni, Chine, maa Siin, ka Pular cha ala, Siin. Ko non mi wowlirta. Ko nokkuure woɗɗunde. O inni wono Fulɓe si tawi haray ɓe Siin, maa Chine, maa China, wota ɓe hayku ono Pular maɓɓe ngal. Yo ɓe, mi tañini mi wanno casque. Ok, o yaafoto. No gasa heyto ngon ɗumani. Ok. Yo ɓe hittin fii haala Pular ka. Ɓe wonɓe Amerik ma Erop e wonɓe ɓen leyɗe Arabu toppitee ngal ɗo Pular. Nane bandiraawo on, o wowlani en ɗo jooni, o ƴetti Chine, wano continent Asie on, o inni e wonɓe Amerik, e wonɓe Erop, e wonɓe aduna arabeyankeeɓe ɓen kadi, wonɓe ɓen janngoyde ton. Kala ka wonɗen yen haalu Pular. Ko holli wondema Pular ngal, hoɗo maggal on tigiri, ko hono Afrik. O yewti en ɗon kadi ko honno waɗetee. E mahi. Naaɓe mon ɓen, ɓiɓɓe mon ɓen ekkitee, wondiiɓe mooɗon fow yo yewtir ngal Pular. Nane, nane ko woni e wi'ude ɗo, o wondema sonnaaɓe mon ɓen e ɓiɓɓe mon ɓen e wondiɓɓe mon ɓen. Hinaa kadi en ƴettu haala Pular ka waɗen ka tun hakkunde men. Hay wondiɓɓe men ɓen. Sila wondi e janano, wano wonɗa non ekkitorde Maninka, Soso, e ɗiya haalaaji, wondiɓɓe ma ɓen kadi sa heɓi feere ekkitugol ɓe, kamɓe kadi ɓe waawa Pular kam, ko saɗi ko tooli, ko ɓeydaari woodani. Yaaɗo jiite. Ok. Eɗe muynuɗen wano ngal Pular. E miɗo tanƴini ko ɗiɗo piiji woni e nder vidéo on. E min on ko mi innata en, wota en sikku ko ɗi haalaaji janani tun jannata. Français, anglais, arabu, no woodi piiji buy ɗi waawɗa janngude e pinal men ngal. Hay si tawi hiɗa janngi haa ka plafond, hiɗa waawi yowde fulawa jannga. Hiɗa waawi jentagol mawɗo mo yahaali lekkol haa hannde, jannga e juuɗe makko. Mo yahaali lekkol haa hannde no jeyaa e faljere nde wonɗen nden faljude, miijagol a waawi janngude woo e juuɗo yowɗo lekkol maa jannguɗo duɗal. Hiɗa waawi janngude e goɗɗo mo yahaali e duɗal haa hannde, mo yahaali e lekkol haa hannde, mo wowlataa français, mo wowlataa anglais, mo wowlataa arabu. Kala ko ɓeyda e ma faamu ko ganndal, hinaa ko woni tun e nder deftere. A yehi fulawa e piide misal, jooɗoɗaa binnde mawɓe ɓen, ɗo ya addu jalaaɓe inna wowlinaaɓe français, wano mi yi'irata yimɓe no waɗa ɗo vidéo hoy, hiɓe kirɗina, hiɓe jala mawɓe ɓen, ɓe inna wowlu ɗum ɗo e français. Ko anngal pinal. An si a yehi fulawa, hiɗa waawi janngude e juuɗe mawɓe ɓen. Ɓe toowi duuɓi, hiɓe mari taskan e buy piiji buy ɗi ɓe anndi e aduna on. Wota eto janndugol ɓe français maa wowlingol ɓe anglais. Honno kirɗina? Ko anngal pinal non. Hay si tawi woɓɓe mon ƴetti ɗum ko pinal, hiɗa waawi janngude e juuɗe maɓɓe. Ko honno ndaaga moƴƴinirtee? Ko honno lacciri laccirtee? Ko honno kuya moƴƴinirtee? Ko honno maafi tiga defirtee? Ko honɗum ɗum ɗo, ko honno tiga aawirtee? Ko honno kaaba aawirtee, kaaba ñaayirtee, kaaba liilirtee, unirtee? Ɗiɗo piiji fof ko piiji ganndal. Hay so ko a gorko, hiɗa waawi yaltidude e ñande goo e njumoowo kiikiiɗe, yaltidon. Hiɗa waawi yaadude kadi e waañoowo on. Hiɗo waawi yaadudude o fella sariire, yi'a ko honno o hendorta nde o hirsirta, ko honno o arirta, o moƴƴina untu. Hiɗa waawi yaltidude e paykoy koy, yewdugol e maɓɓe ɓoroygol huɗo. Yaha yi'a ko honno ɓe wa'irta, ko honno ɓe moƴƴinta iidonde, hono pecce, hono ɓe feccirta, ko honno ɓe haɓɓirta, ko honno ɓe rondorta. Arton ka suudu. Hiɗa waawi yaadude e woɓɓe goo soppoygol caŋe. Yi'a ko honno ɓe howirta hoggo ngon. Ma wuritoode ñande goo nana hiɓe ñappude suudu. Hara ko suudu huɗo. Yaha taweɗaa ñappugol. Yi'a ko honno ɓe haɓɓirta huɗo kon, ko honno ɓe wellorta ka waññakere, ko honno ɓe ñappirta. Ɗiɗo piiji fof ko pinal ɓeyda e ma. So yehi Fuuta, ete janngugol e yimɓe ɓen ɓuri ko jannatooɓe kon. So yehi Fuuta, woni ko a gorko, woni ko a debbo, wota a yaadu wondema hiɗa yehi Fuuta findingol ɓe. No jeyaa e buy men ko faljata ko. Sa iwi Europe, sa iwi Amérique, sa iwi Asie, sa iwi nokkel goye Afrique, a yehi Fulawa, wota a yaaru toon findingol ɓe. Yahir ka maɓɓe janngugol e juuɗe maɓɓe. Ko an mari ko janngata e maɓɓe ɓuri kamɓe ko ɓe janngata kon e ma. Ɗiɗo piiji fof no waawi en jannugol. Ñande goo yalta yaha ka bayilloojo on. Ndaara biwɗi makko ɗi. Ndaara jonnaare makko nde e jon jonnaare makko nde. Taƴinee ngal ɗo pulaar ngal teddi. Jonnaare makko nden kaka o wallinta ɗon o tappa. Ko wiyetee assindan ka haala arabu, maa ko wiyetee kon l'enclume. Jon jonnaare nden ko tappirde makko nden ko wiyetee kon almitraqa maa le marteau. Yi'a himo wifa biwɗi, himo honcina njandi, ndaara ko honno o siiwirta mbollan ɗan. Boy kadi faamata mbollan ɗan. Si o siiwi njandi ndin, si o sunni ndi haa ndi wonti ndiyan, ko ɗum ɗo wiyetee mbollan njandi ndi. Sa heɓi woɓɓe goo kadi, ɓe naɓa ma ka tafooɓe ɓen, hono ka moƴƴinooɓe ɓen paya. Sa yehi ton kadi, a yi'ay ko honno ɓe jiiɓirta loope ɗen, ko honno ɓe sunnirta loopal ngal, ko honno ɓe moƴƴinirta loonde. Jannga e juuɗe maɓɓe ko honno loopal juɗirte, ngal loopal ngal watta ɓuɓɓinde ndiyam. No hasii kadi tawa ɗon tindoore. Na non tindoore nda, tindoore salligorde. Ko kamɓe moƴƴinta paya. Sa faalaama tindoore ndaha nden, kaka mbayla yahata. Hawnaaki kadi hara binde ma ɗon, hino woodi kadi mottooɓe, ma sañooɓe, ma saññooɓe. Sañooɓe ko moƴƴinayɓe ɓen debe. Saññooɓe ɓen ko moƴƴinayɓe ɓen hottollo conci. Ko ɗum kadi haɗata ma yohugol ñallal jooɗoɗaa yi'a goɗɗo hino sañña puuto. Jannga ko honno o moƴƴinirta, o taƴirta perkaani o. Ko honno o ño'irta tugalal ngal. Ko honno o moƴƴinirta ndelo ngo. Si tawi kadi hino weeɓirma, ñande ko kadi dawa yaltugol, ma hirnda, Yaha ƴeewoya yungooɓe ɓen. Kamɓe e jalaaji maɓɓe ɗin, ko honno ɓe suuyirta ka nder ndiyam, ko honno ɓe nangirta liƴƴi, ko honno ɓe sendirta, kamɓe yahuɓe ɓen ton e nde ɓe arta. Hawnaaki hara pati ma kadi no mari nayi. Hawnaaki hara pati ma kadi no nayi. Wota yejjitu yaadugol e maɓɓe ka lambo. Ñande goo dawa, yi'a hiɓe orna nayi ɗin, hiɓe naɓude ɗi ka buruure. Si tawi a hettindike, hatta yaada e maɓɓe kadi ñande goo kiikiiɗe, hara nayi ɗin no jaaƴaade. Ndaara no ɓe rondorta non ɓirdugal maɓɓe ngal, e ko honno ɓe ɓirirta nayi ɗin, ko honno ɓe saanirta ñalbi ɗin, no ɓe santirta ɗi, ko honno ɓe ombirta wuro ngo. Si ɓe arti, ko honno ɓe siiwirta kosan ɗan. No gasa, hinaa ka leydi ɓe joɗɗinta, haray ɓe mari lintonji. Ko ɗum wiyetee lintonji? Lintonji, kaka ɓe wengata ɗon horde kosan ɗan ka ɗan fendetee ɗon. No gasa si woni balɗe 2, balɗe 3, yara kosan moƴƴan. Hara ɗan fendike. Yi'a no ɓe ittirta non kettungol ngol ɓe wallina ɗa torde nden. Yi'a hiɓe sendindira gulucce ɗen e cakkuɗe ɗen. Yi'a hiɓe wuura kosan ɗan. Hawnaaki ɓe fuko yeeso ma ɗon, ɓe moƴƴina nebban nayi. So yehi ka fulawa, jannge e juuɗe yimɓe ɓen ɓuri ko ara ton kon findingol ɓe. Ko mi Alfa Amar Ɓuriya Jallo, mi salmini on. Eyi, musiɗɗo men hino jannude ɗo Pular, himo moƴƴini ɗerol page. O musiɗɗo men ɗo. Ɓanndu neɗɗo e juɓɓe mum. Juɓɓe 11 ɗe ɓanndu neɗɗo. Ɓanndu neɗɗo hisndu ndu 80 kilogram e kuuɓal ina sooma. Iɗo waawi ndaarde vidéo go kadi. En kiikiiɗe, anglais, français, espagnol. En kiikiiɗe. See you, see you tonight. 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 Ok. Himo mari ɗi buy. Oɗo ko innete ko Apprendre avec Sirajo Diallo. Sifa ɓee ɗo en fof hiɗen haani ɓe sembingol. Musiɗɗo, mi anndaa mo kanko tigiri, kono hannde mi yii, mi sennditino, mi yii himo acci dewtande ka am. So yehi ka ɗerol an, maa ka hello an, maa ka boowal an Facebook, ka page an Facebook, miɗo waawi tawde ton o vidéoji makko ɗin. Miɗo torii mo kala e me'en yo sennditan mo. Mo kala e men yo abonné e juuɗe makko, yo en wallito. Ko sifa ɗum ɗo haanuɗen waɗugol. O ɗo, o janngi anglais, o janngi français, o janngi espagnol. Himo arde gollitira haala men kan. Ko sifa ɓee ɗo haani ɗuuɗugol hakkunde men. Hinaa janngayɓe ɓen gannde goo doga en. Ko janngayɓe ɓen gannde goo arta e me'en. Ko ɓen haanuɗen tammbitagol. Ko ɓen haanuɗen tammbitagol. Fii kala, enen kono goɗɗo dogiri ko wonɗen ko woo, hooliɗen o wonii goɗɗo. Ko ɗum waɗi en waawataa wonde goɗɗo. Aduna on fof hino ɗaɓɓoyde nokku woo adda ka mum. Enen hiɗen dogude ka men. Ndaare Donald Trump, milliardaire. O jinda e aduna on fof addangol Amérique. O yahay o ƴetta e juuɗe miskinaaɓe. O addana Amérique. Enen noon, en dogay woni ka men, doginen ka men, fiye wonoy goɗɗo ka goɗɗo. Ɓeya noon, ɓe dogay woni, ɓe mooɓa, ɓe adda ka maɓɓe. Leydi kam woni ɗo, Hollande ɗo, kamɓe, duuɓi ɗi ɓe ɓurno e ɗin mantorde. Ko ɓen tawi al asru dhahabi, l'âge d'or. Kamɓe tigi ko ɓe wi'i ko fewndo Hollandeeɓe ɓen, ma Nerlandeeɓe ɓen, marno laaɗe, ɓe yaha wano Indonésie, ɓe yaha wano Afrique, ɓe yaha Inde, ɓe yaha Amérique, ɓe mooɓa jawle, ɓe artira ka maɓɓe. Haray ko ɗum ɗon wattante yilla. Yimɓe wonɓe ɓen ɓantude fii men, ko ɓen haanuɗen ɓantugol. Fii kala enen ko ɓen ɗon yawiti ɗen. Ko ɗum waɗi mawnugol ngol hakkunde men hino metti fii. Buy e men hino sikka janngugol français ko margol hakkil. Wonde ma sa janngi français haqqille ma ɗen ɓeydoto. Sa janngi anglais haqqille ma ɗen ɓeydoto. Sa janngi arabu haqqille ma ɗen haray ko seeɗa ɗa mari haqqil. Ɗin haalaaji ɗi jonnataama haqqil ɓuri ko pular jonna e ma kon haqqil. Kono miijitortoɗaa non. Université ji ɗin, jaaɓi haaɗirɗe ɗen, duɗe mawɗe ɗen, ko ɓe jonnata ko meetelli ganndal, seedankaaku, des diplômes. Ɓe jonnata hakke, ɓe jonnata ngaandi. Alaa université jonnoowo ma haqqi. Alaa université jonnoowo ma ngaandi. Alaa haala hono wona, hono seedinay ka wonde ma hiɗa mari haqqil. Ko miijitande ma nden e ko huwata kon hollata hiɗa mari haqqil. Naam. Sembine yimɓe wonɓe ɓen sembinde ko wonɗen ko. Sembine yimɓe annduɓe ɓen ko wonɗen kon ko goɗɗum ɓe anndi hoore maɓɓe. Hay si tawii ganndal maɓɓe ngal njanɗaa. Seeden yiltangol paɗe, ƴetta jawle, mooɓo binde yimɓe wayleeɓe en ɓen. Ella alaa yen heɓu jannguɗo Aarabu, janngi diina, haray himo ɗuuɗi ganndal. Si himo teddini ko wonɗen kon, himo yiɗi ko wonɗen kon, himo takkodi e ganndal makko ngal, mawninen mo. Kono waylayɓe en ɓen, ɓe haanaa mawnude hakkunde ɓen. Goɗɗo hino janngi français, maa himo janngi anglais. Himo hittini ko wonɗen kon, mawninen fii makko. Kono si mo yawitii ko wonɗen kon, wota en mawni fii makko. Hay si tawii ko kanko français jaɓɓotoo ma Amérique. Mi salmini on. Mi onon ka Facebook mi taƴay, fii no yimɓe ɓe waawa ndaarirde. Mi ƴetta on onon ka.